den wi ɓe joɗɗe e joɗɗe kanko Hassane ibn Sabit o haali ko haali ɗo ko o wiimo holno neɗɗo kaɓɓiɗɗo jogiiɗo imanu billahi jogiiɗo ɓernde yiyan ma wasa darade an hay goto a heɓe an poɗɗa ko daranede sa yiyama poɗɗa ko ummanede holno foccinorto neɗɗo joom hakkille joom neɗɗago joom faamu yiima wasa daranade o an sa yiyama a darante yimre wonde nde ko sejjidatuna Aisha ko cuddiɗo makko ko ɓi seydina Aboubacry ko giɗo makko ko kuñiɗo hadisaji kewɗi ene wondi e makko e suudu o yalti ene joguino nokku ene ñoota ene jogui mesral ɗo ñootata ɗo mesral muɗum ngal saami nden mesral ngal saami suudu ndu niɓɓi ɗo ronki yirtude mesral ngal kanko sejjidatuna Aisha nelaɗo Allah salah sallam nde naahi moosi tan suudu ndu leeri o yiiti mesral ngal o heɓɓiti kanko sejjidatuna Aisha radiallahu taala anha ɓiye seydina Aboubacry mo ganduɗa barahallah allah hisnimo e asama uji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi e weeyoji allah hisnimo hen ko tumuno e bonande ko cuddiɗi nelaɗo allah salah sallam dendagal martabaji o dañdi e nelaɗo allah sallallahu alih wa sallam o daari nelaɗo allah sallallahu alih wa sallam o wi hono ma debbo meɗen jibindi an nelaɗo allah saah sallam debbo meɗen jibindi ɗum sahabaɓe nelaɗo sallam ridwanullahi taala alayhim kamɓe foof noɓe potiri goto e maɓɓe foof wonko andi e nelaɗo allah salah sallam goto e maɓɓe foof wonko haali e nelaɗo allah salah sallam goto e maɓɓe foof wonko teski e nelaɗo allah sallallahu alih wa sallam ko ganduɗa keddiɗo o kay so tawi haalama on kadi yeddi heeperdeperde sifide zeyd ibnu harisin sejjidi zeydi ibnu harisin on ko cukalel makko kanko nelaɗo allah sah sallam wonduno e muɗum to peñji nela sallam wawino kono kalfuɗo mo wi kono ko sahaba nelaɗo allah salah sallam kanko o waddi e nelaɗo allah salah sallam tamorore mucce ha gasa watte e leydi taw koye junngo nela sallam malama ngo tamorore nde fuɗa ha wona lekki dari ha jibina kadi ha yo ñaame taw ko firi hin e darde wotere o andi e nelaɗo allah salah sallam o meeɗe mum guidgol o meeɗe mum hoolare nde jinnaɓe makko nani o woni koye junngo nelaɗo allah salah sallam gabbimo gari yiilademo kanko zeydu nde gari temo wonɗe nelaɗo allah salah sallam en wimo garani ko kanko o wiɓe nela sallam wi bisimilla noddemo o nodda o ari nela sallam wimo zeydu ɓeeɗo ɗe koreji ma a hefniɓe woya a mefni o mefni o mefni o ko jinnaɓem oyi joni ko alɓe gari nela sallam zeydu wiyala mi yahay min cuɓimi ko wondude ma ɓe mbimo a suɓima maccu ngaagu e dow ndimago a suɓima wondemo ɗo aɗa mo halfuma e dow gara kota min cottoma min nawma payata galle jinnam ma o yimi suɓima ɗum nelaɗo allah salah sallam noon ko allah wimo innaka la ala hulqin adim gonɗa koye jikko ɓurɗo mawdu e ɓurɓe teddude o ɗum ene hedde makko o wi zeydu noon caggal hande mi wattima ɓiɗi an han kadi ka ɓiyam aɗa ronani mbeɗa ronma hankadi a wona tan mawlade a wona tan mo kalfumi aywa an ka ɓiyam mi wattima ɓiɗɗo o waɗɗinimo e mbamo bakko puccu walla so jalom o tournidi e makko e dendagal jondeli ɓuuro e siyankoɓe o wi o ko ɓiyam ene ronami mbeɗa ronami worki zeydu ngal ɗum teddugal ɗum tagui zeynab bintu jeychin ko ɓi kaw makko ko denɗiko o itti o rokki zeydu yo res ɗum sababude wonde zeydu ko hankkadi koye maɓɓe jeeya allah subahanahu wa taala ne andinamo noon zeynabu wonde mo tottiɗo o ko desdal makko zeynabu ko denta ko desdal makko kanko jogorne soyi ɗum ɗum woni allah subahanahu wa taala wi o mo dokkuɗamo o jaggane tan kono o jeeya ko an jeeyi an noon ndimagu ma e neɗɗagu ma e hewdema jaam aɗa hersa yimɓeɓe aɗa huulaɓe feññinde wonde wonde mi andinima ko an resoy tam ɗum ɗisi nefnade ma haaɗa wisede ko ɓi kono noon ñawama ko ceerowomo so seerimo ka destowomo hanki tan ko an wino yimɓeɓe o ko ɓiye janggo tan o resimo ɓawo janggo tan aɗa seeromo omo wonta joom suudu ma ɗum ne ɗisi wasde hawnade e bangge yimɓe kono allah ko fa'alundima yurid ɗum woni allah gasidi ay o wiɗom wonde aɗa huula yimɓeɓe e wonde haade meɓe ñimoydema a resti ɓi joom suudu ma min noon mi huulani yimɓeɓe ko ɗum woni ko ñaw ɗum woni falam ma ɗada zeydu nden ñawore allah nde yani e ɓernde zeydu cohor lohoro heewi zeydu natti wawde muñande zeynabu sa sa waro yo baba zeynabu waɗi kam no muñ jagga joom suudu ma reɓe fof gotum
zainabu kadi ara wiya mo o mo dokkuda mi yiya mi ala mo haaju yo mun jagga he Allah wi ni hoddira ngo nyaaba bernde zeydi de felli o yelti e makko o seyni wono za wajnaka min desuma o wi mo ya mi seyni ma tan min dimo jabbu o djum sunuma anda dum lo koy khasa e suji nela da sangoy keri yo jikko makko makko nedda go makko ndirum ndir makko yaanje mo wirngo famde mo fufuf wonde mo gadido wonde mo hakkunde wonde mo battidido do wattan ala ujunnaaje temdere ujunnaaje nogas en nabi Allah temetere sappo e nayi wala temetere sappo e tati nela gal nogas jeyde Allah jenti alquran inde mudum en ngari alquran taw inde mudum en ngari alquran nogas jeyde uulul azmin ngoni jey o mo jeya e der mabbe kambe fu kanko buri hay goto tagore Allah hejani hay goto tagore Allah foran hay goto tagore Allah ko jogi ko kanko tan dañi ittede e leydi taw ko yemirore Allah sayyidina jibril ya ndusamo o hulani o man manyani o ronkani ko nodda ko e ko totta ko waawi kono ka malaikam balli dam ka kola dam ya jaata e muhammad sayyidina jibril yewi kay kay ne kay daaba baado non fofti daaba baado non heddude daaba baado non waawde yaati mudum tan Allah sallallahu alaihi wasallam o ari o heñoraaka o fuftaaka o giddaaka o hebli kebrugol makko o loofi lootugol makko o uuri uuri sel makko o ɓoorni o waɗi caggannudu makko o waɗi o waɗi meetlol makko o wedditi caggal jogo sewo makko malaagu omo yaha waɗa bileydi ndi waɗa bilanka seydi hadj malik siwi wi ɓurɗo hooleede tawa allah to banndi yimɓe ko nelaaɗo allah salah sallam ɓurɗo hooleede e daabaaji ɗi allah tagi ko buraaka ɓurɗo hooleede malaikaaji allah ko jibini ɗum woni koolaaɗo ɓurɗo hooleede omo waɗɗi e ɓurɓe hooleede omo wondi e ɓurɗo hooleede malaikaji eɓe jahata kooniɗo koonuɗo kala ko woni woni allah subahanahu wa taala ɓe ƴangi baytel mikdas allah wurtini ɓe wurtini ɗo nane baaɓe allah ɓe so neɗɗo ronki yeddude ɗum ɗo fotani yeddude ko heddi ko ɓe ndari e ruhuji maɓɓe jismani e maɓɓe o juurni ɓe darɗi ɗo ɓenno fayta allah subahanahu wa taala no rewno fo hawyi haw yettuyi allah subahanahu wa taala haa ɓe mbaadi no fodde leñol laañal ɗemɗe muɗum ɗiɗi ɗum woni ko famoto hen ko allah rokkimo ko rokkimo ko yamirimo ko yamirimo ko wadde makko ko wadde makko ko waddimo ko waddimo ko on nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam o jippi e jammagu ngu wiyatan o arti mo addi ndeɗo yamirole ndawno mission o ko jettotoɗo omo andi e holmi o yettinirta ɓeeɗo sandalleɓe ɓeeɗo saliɓe ɓeeɗo ɓe jaɓani ɓeeɓe jogorani jabde o yalti omo jooɗi abou diahalin jeddowo jogorɗo booreɗo wimo joni noon kadi hande ko yaɗano yungini holko kabruɗa kabrowo ko wela hande no holko kabruɗa hani nana o wi mi yehi e jammagu e baytul mikdas mi arti o wi ɗum ɗo kanko kalɗa ɗo koko min tan ñumanila walla ko munde nde ganduɗa so wi yimɓe fo gaari ha jettima ɗo wawi haltu ɗum ko yimɓe ɗa wawi yo haala kono men abou diahal kiso foftinima ko on ɗum dendagal leƴƴi sappo ɗiɗi gonnoɗo ɗo noddude kanko haɓe gaari haɓe jettima nden ɓe gaari haɓe jettima o wi haltu kalɗa nden sara wi ummima e jammagu he mi yehi baytul mikdas mi wi yemirone allah mi arti o suwa haalde to wasaman ɓe mbi ɓurimi ko jabdemo ko seydina aboubacry kañum ko haali fo kono hay hande kañum ko jogoɗo yettude islam ɓe noddi seydina aboubacry seydina aboubacry min so wi kam o yii to asaman jeeɗi mi jowaddi to yimiro allah mi jaɓat ala ka wi hi baytul mikdas o wi seydina aboubacry o hayato bi ko toon jaanomi ɗon ko ƴaano toon ko transit on min paanomi kono allah subahanahu wa taala ɗum ronki hejje mabɓe candal jas nanɗon wi yimɓeamen ɓeydi hinde toon ɓe cuwa artude emin gandi nokku o emin gandi baytul mikdas emin gandi yolde wonde ɗon de no yaroto eko yifto hen ko joni noon kabramin holto ɓen jegoni e holno suudu ndu woni o wittiɗon koye jammago o ƴami ko darɗo wehi kono noon allah wimo ko allah wimo e ɗemgal seydidatuna khadija to tuddide makko binto poyletin o wimo ko allah hoynatama e aduna hoynatama e laakara aɗa ñammina aɗa yarana aɗa heewi jaam aɗa jokka en ɗam ɗon ɗon seydina jibril allah wima dañi ha seydina jibril ƴettu suudu ndu woori waɗi posɗe ari o jiimi hen o sifi beddo o sifi falantére o sifi jamal o sifi lawol o sifi magam ibrahima o sifi ɗoore ɗo seydina ibrahima ɗo jawdindi rewɗo dendagal ko fonno sifi hen o haali ɓe hen koɓe ganda o yimɓe monɓe mirtimino nokkumaji ɓe mirtitimanɓe nokkumaji ɓe mbi tawi ko sifa o ko noon wo amma jangu wonde a yehinde wona ko ko jaɓani jaɓani ko jaɓani kono noon ɓe jaɓani jamniɗo ɗum woni ko namdinɗa seeɗa mo jubbuɗen hen wo amma baɗinul baɗini nelaɗo salam e peñji peñji nela salam ko ɓe allah udditi ɓerɗe muɗumen jogui numpino mbawi haalde kono fodde ko famoto hen ko mimi haali ɗo haade mawni men ceerno men ceer ousmane sall nanɗo jooɗi nane o jofinoma seeɗa asko nelaɗo allah sallah sallam keeci e keeci e ƴiƴam e ƴiyam e reɗo ɗum ɗon woni asko janggago andago
arbeti nabi sallallahu alaihi wasallam ko hen yalti nde wonna nde de Allah wi mo anziri asilataka alaqrabin jertin gorol ma balli gol gol mi ko addi ko sayyidina ali ko addi ko abbas aywa ko addi ko fatima ko addi ko alhasan alhusayn be do mbiite akarifu nabi sallallahu alaihi wasallam be mbiite arbeti